السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندرابي سهيلابي ko salminde e juurade e yafnade kadi e arde jokkande en windande men yahannode Allah wallina en noon jangannoɓe qur'ana arabɓe ɓe jangi yontere yawtuna nde heddi noon ko janga ko yo jangite ɗigga min waɗani on toon ekkoji no paamirton mi on fatiha mo jiiɗa o nan toon karfeje nogas e goo harfere heddi limtogo timma ko karfeje jeeɗiɗi ɗenne mi holli on ɗe wona karfeje mon nogas e jeetati harfe jangatede nde on kollama ɗum e sifa dabbo e nder fatiha nde wonno ko jangate e qur'ana arab ko karfeje ko ɗen windirte ko windete ko sa andi karfeje ɗe mbaɗa feere ganda masɗe ɗe sa andi masɗe noon on saha mbawa rendinde kuccana jangde wontan kadi gona jangowo ko winda ko ka anda hen ko namdoɗa gando sarama andinma ka anda hen ko ka famani ko ƴeewa pamɗo sarama famminma ka famani ko heddo aɗa janga ha mbawa o so gasi paama rewa hen ay janga ha mbawa on saha dangana famde ko janguɗa ko on saha no mbawa gollirde jangde nde e fahamamuya o ko pamɗa ko ɗum gollirta taw en yaade jangde nde ko janguɗa bindi ko paama ɗum hay sa yaani bindi ɗi taw ko pamneɗa ko ɗum gollirta no wayno qur'ana mo janguɗa o sa fayi juuɗe wi allahu akbar adata deftere arata ko janguɗa e mayre ko e ko pamnoɗa e mayre ko ɗum mbatta haqqille ma sa habbiri janga fatiha e simore kalne mbawɗa ay simore nde mbawɗa ay simore nde mbawɗa nde jangata ko ndeen anne karfeje ɗe mbawɗa ɗe ko ɗe bindata karfeje ɗe mbawɗa ɗe ko ɗen bindata ɗum noon wonata koye hollede wode safaye hollede woni e darde ko kolleteɗa ko safaye haaldede nan ko kalanɗa ko sona haalde a heɗaki a ndarani a wawata janginowo wawi ko arde ma janginma so janginimo o gayni jangini o serte ma anna jaha jangoya o janginima jangoy kanko o wawi ande jangoya mbawa ko sagguɗa hen ko ƴeewa bawɗo ɗum saggitma hen ay ko jangata ko ƴeewata ko bawɗo ɗum saggitma hen aɗa janga pular mo wawa bindol ngol saggitama hen kala gandal ngal jangata ko janguɗo ngal o saggitima hen wadde enenne eɗen ballodira ha mbawen yiide bindi ɗi kala feere bindanaɗa mbawade jangude mbawade windude ko ɗum saabi noon kanko janginowo mo gite makko ɗe yo gite ma an nanɗe makko yo nanɗe ma an
ɗum ɗo makko won juuɗe ma won juuɗe makko ɗe ko gotum juuɗe makko juuɗe ma ɗemgal makko ɗemgal ma jiiɗe makko jiiɗe ma nanɗe makko nanɗe ma heddi noon faamu o on cetti toon an janngowo aɗa wawi dadde haqqille jannginowo mo e faamu mo faama kongo jannginowo ɗon ko bange wo amma gite aɗa jogii nanɗe aɗa jogii ɗemngal aɗa jogii junngo aɗa jogii nden noon so fayi windude won ndaarowo omo winda aɗa ndaara omo winda aɗa ndaara so fayi haalde heɗo omo haala heɗo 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 kala ko haali keɗoɗa ka faamani hen ko ngara namditoɗa so haali a heɗima a faamani ko haali artu anne kaala kankono heɗoma sa faya haalde o heɗoma kankone so faya haalde keɗoɗamo so fayi windude a ndaarama ko windata ko anne sa fayi windude o ndaarma so fayi windude ndaar ko windata ko so gayni windude anne saɗa winda ko windanno ko o ndaarma o ƴeewa ko batta ko ni jangde yarata ɗum noon Allah walli on mi jangini alkule qur'ana arab ɗe fodde no paamirtaade joni kadi eɗen dangana waɗɓe ɓe janngol pular ɓene ɓenne jeyi ndeɗo yontere yawrade woni 23 24 25 26 27 ɗeɗo balɗe joyi ko janngol pular ɓe jeyi ɗum onon jeynaɗo e balɗe on jangi on gayni ƴette kuɗi mon e karneji mon gonan e wañitade ɗum mi holli on karfeje 22 ene mofti e nder fatiha windama on tottama on kollama karfeje jeeɗiɗi ngala e fatiha on kollama ɗe on bindinama ɗe heddi ko ndendi nonde noon wonta 27 alkulal jangonde mbawonde son jangi on mbawi somi artoyi e mon so Allah jaɓi kadi jokken joni faamu ɓeydo e moɗon jono jango pular ƴette kuɗi mon e karneji mon windande windanoma heddi ko nanne yetto on ɗum ɗo gardini won ɗo windande windanoma moftanoma ko hande fadano ha yetto nanne ginnane koye haajuji gonɗe ɗen ɗum saabi en mbawa dañde laawol ɗo dewɗen ha gadden heddinon ko onon yiɗɓe janngude ɓe kaldenmi ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo ka janngowo alay sago mbaɗa ballal ma e jangde he komi janngowo mi jinganta jannginowo ala alarba mi ala lewru ɗum nannaki famnaki on mbaɗata hen balle moɗon kala mbaɗon wonde kala janngowo hen nanno hen junngo ma ɗon mbatta nan ɗon sa waɗi ɗo yettoto min 00221 77 906 14 81 walla mbaɗa 00221 78 475 05 17 tan yettoto so orange mane mbaɗɗa so Wave so Western Union so mane garam sori hewatta ko mbawɗa ko yetto galle o on saha golle ɗe mbawa dañde laawol no yettori on ko yimɓe ne monni ko ñaamoɓe yaroɓe accuɓe haaju ene mballitoɓe Allah son keeɓi seeɗa mon o ndende ɗum e maɓɓe kam jangguinoɓe ɓe ay janguinowo wona janguinowo wona janguinowo ko janguinowo wiya omo janguinma omo holluma sa wawi gandal ngal ko an jeyngal sa watti windude ko an jeeyi a watti janngude ko an jeeyi ɗum noon so walluma noon ƴetta mballama no wallima ha mbawa kaɓorɗe sono ngoodi mballonɓe kaɓorɗe ko woni ordinateur uji
microji jaggoji ha laaɓa cer ɗum fof ne moƴƴi hen waɗe hen kala ko wiyete kaɓorgal faade jangde nde mbaɗon hen so mbaɗi hen on ballirannogo sabu ko kalɗo janngina wedda weeye ma julɓe heeɓa naftoro hen ma heeɓa naftoro hen wonde anna walli ɓen so yine gaɗa kaɓarno a jangguinta ɗo joni o jii ko ni wayi ngalɗo alluwa wonno aɗa jangginirannomi mi joguino ko wiyete caméra mo jangginirannomi o boni noddumi heewɓe kalana gantini mbi ngala mbawa sippira e peeje haqqillantago haqqille eɗen bitta ha garen ɗo o joni eɗen jangga an darte e ordinateur meɗen binden hen yetto on joni bindi ɗi eɗen jangga eɗen paama nden ko mammi filma ɗum to itte nattine ordinateur ɗo jange gayne nelde YouTube yetto on toon nden noon dental diine heeɓe mbingal uddani dental diine uddani ne woodi ha joni no wano ni ko no wayi ha hande heddi ko sarɗeji lalna toon on sarɗo sa ari kalanɗamo sa haalama sarɗi o on sarɗi welima a jaɓi sarɗi o naata jentodira e bande maɓɓe toon ɓe hay goto haɗaka toon wona suka wona mawɗo wona debbo ko fof rendi dental ngal heddino ko garen jingen mbawan folde so goto fof wi on jarama jokki e golle min beltima kaɗɗon ɗon jokkata golle jokkitat golle an ya dawol ma gona e hajuji ma gona hen gona ha jippoɗa an jaaha jomnuɗa kalma mbaɗa poos ma dokka ɓesgu ma gatta mbiya jokki e golle ɗum firi ko elle onon ngala haaju onon goyno onon jokke golle o ngala haaju waɗi ko jokken golle ɓuuri yodde jokken o hono jokkorto itton seeɗaji mo ndenni noon waɗa e keese ɓallo so courant yonti itte yoɓe wifi itte yoɓe ɗum woni lawol sariya ko golle men ɗe ndenduɗen wona goto jeeyi fof en ndendi jeeyi ɗum noon ko ɗum kañumno kadi haalde gandiren noon mbaɗen hen balle men e jingere men ko jangde men ko galle men ko golle men hoto goto yeebo galle o galle nafoore kalɗo e deƴƴuɗo woodi kono mo naftoraki hen min mbiyaade heewani galle o e golle ɗe mo naftoraki e majje heewani e ballal Allah e moƴƴere mum e duuso muɗum ko ballal Allah e moƴƴere mum e duuso mum amin jetta fof en noon amin jaara fof en noon kadi ay bismo kala jiɗɗo ene bisma arda e mbaadi muɗum arda jingude tawata waɗa jagata waɗa ni jarama jokke golle beltima ala ko jokken golle ɗe mbiɗen ko golle yaadata koye jawdi hande kala ko jiiɗa ko jawdi ko jawdi nanɗon numéro nanɗon an jiɗɗo jangude bisimilla ma abbo min kala ko jangina noon enen mofto e nder YouTube he mbatta ko dental diine pooɗa di o dental diine mbaɗa TV dental diine TV jiya YouTube o ngara to hunde nde woni ɗo piya hen uddito on saaha ngara naata mbawa jangude kako yawa toon ko heewita mofti jaaha jangoya ko ɓennirma ko aɗa abboɓe par seeɗa seeɗa nde gatteten e maɓɓe taw a ɗiggini ko yeytano ko yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah on gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali kawra Sénégal waɗa jarla on jaafo minen ga min jarle min jaafima e waɗa jarlaɓe yafama allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam